Daba tappango melango melsirango kolce gay dimaji walla sayidi biya wuro andube e alduɓe guete mo Kumba Sira Fatma ɗum non en jetti en jarima dendagal tawte ɓe fedde meɗen adek e goto kala en calmini ɗum indi muɗum yettode muɗum en calmini so Basirou Sow lelluɗo daro galleñol ko nonni kadi calminirten Sow Malick Sow lelluɗo Guili Pular en mbawa haaldidde yimɓe kala en nonni en jetti en juuri en jarima dendagal tawte ɓe ɗo e nder fedde meɗen maggiyankoɓe adek nduɗo wurkara jabta kam jabat eyyi ko noon tan baw mbaɗɗa mawɗum selli alhamdulillah bismillah eyyi komi keñir ala jarani minen min ganda tablette min jooɗoto ni tan leydi eyyi cohlunomi de tablette ko téléphone wiideno tablette ko téléphone wiideno ɗum no wiyete eyyi joni cohlunomi tan ko min de dartan jeletonomi ko ɗum ɗo piis aɗa waɗa ɗum ni aha ɓeɗe waɗa piis aha eyyi mi yetti Allah eyyi ballidira kam Allah ɓinguelam basi ala ala fof tomi yirlaki kadi mbaɗa hankkadi nan waɗa ñalbi contude eyyi bisimilla eyyi ko oɗo téléphone dartan piis mum eyyi ko piis Samsung wonata hen piis Samsung eyyi ala baba ɗum wonti caɗele e téléphone Samsung piis foof ne wona hen piis ko orange tan woni ɗo Mali ɗo e Mali tan gasi daw cemti min ko piis Samsung dartanmi anani ko ɓiyam neldi kam téléphone Samsung battir Samsung ko piis Samsung watte gacca hakke baba nde ɓiye nelduma téléphone Samsung battir Samsung batte holluma waddani hen piis Samsung sene wodno ayi piis Samsung Malika piis Samsung Malika wonata hen ayi onon ko ɗum ɗo bonni noon sukaɓe tewru minen cukkuɗota komin ganda haydara hay batte kay ganda saɗa andi hunde an onon bandiraɓe meɗi yiide piis Samsung heɓo holluma ala ko ƴemme ɗum ala ko hay battir o nani ko Samsung battir o kay ko Samsung wona Samsung wiide ko Samsung battir o ko Samsung kay piis Samsung wonata ala bandiraɓe ɗum ɗo wona Samsung windi ɗo ɗum ɗo de sikkata min komi janggan batte komi gaynak kono mboɗo andite ko kalmi ko mbaɗa andite baba saɗa yeyan piis Samsung aɗa yeyan sa yeyanimi wonde ala kay ɗum ko canta joni dal kala ko jiɗɗa wi mi hay sono woodi mi yeyat o a tampinini piis Samsung ala hay mbeɗa jogui ni kono mi yeyat kala ko jiɗɗa wat waɗa wonde waɗa cakke nawtuma wonde de kala ko jiɗɗa wat hade mi nani no gila mbiɗa ara sukaɓe tewru wiya onon bonneɗiji ha cakke morli on ana jewata min one tan téléphone Samsung joguimi piis Samsung joguimi sa yeyata kam mbiɗa tan ka yeyata kam mi yeeha lawlom eyyi mi yeeyatam eyyi kono waɗɗuma tan wiide wonde piis Samsung ala to woode aduna mi yeeyatam ene woodi walla ene woodi mi yeeyani te alarta dañata ɗum min waɗa reftuɗo bini sene wonno ɓiye o hokke tan o addanno téléphone ɓeɗo sukaɓe tewru ndenaki de ɗum yo ɗum yeyan piis eyyi ɗum wawa wiide kam tan piis ala kono wonde piis woota piis Samsung wootani wayi kam wi tan ko ala eyyo piis Samsung totti on téléphone ala wona yaw argay totti on téléphone téléphone totti on téléphone ñagama baba a ñagama argay aɗa mawni ɓerde ko min daduɗa a rewɗa baba min daduɗa accu min daduɗa habde sukaɓe jaɗat joni habde sukaɓe habde sukaɓe jarani baba te baba yet bismillahi rahmani rahim kono ko babiraɗo heewi doole ɓinguelam anda fof ko addiɗo ɓen eyyi ɓinguelam jaabomi noon yawru aɗa selli mawɗum alhamdulillah tanni wonno taw waddude hono ɓeeɗo kono ɓeeɗo ne kewi doole ha mayde nayi ɗum a yino seguir wuttamo mi tawani wono o tawi kam koye waddanamo hay tawani wono eyi janggani hay batte jangguinani sukaɓe janggani eyyi kanko ko noon tan wayi janggani hay tuttere hay hunde janggani so janggani bisimilla arjo taw asani so jangguinani eyyi so muñum so ɗemɗe gendiji nana tawi aduna he kala heewi kala ko jangde nde jiɗɗa janggu pular ko jangde wona ko jangde o attamo janggude mi yiyani so janggani yo janggin ne moƴƴi hay ɓiyi ko mowi gonɗo aéroport jangguɗo wiyatamo piis Samsung watte nder ɗo ko tan jangde hande jangde gendiji nana e nder Mali kala jangde nde jiɗɗa kala ɗemgal ɗa jiɗɗa ene jogui jangde mum janggu anga pullo pular ne jangge janggu janggani hay batte janggani jangguinani ko noon tan ɓinguelam min de jakare wotere ne heeɓi kam ɗo mi anda saɗa wawi wallude
ko wayno min de gonnomi siga sonde ndeysaan somi ɓami temdere ene waɗa lewru hikkuno kono ɗo e ko gartuɓe gueɗema ko somi ɓami temdere watta hay mintaji ɗiɗi aha ni famana ko jiɗɗa haalde ayi wata sontonidi aɗa o gonɗa koye sondade wata yaw ɗum namde temdere ko ayi ko korodimeɗe noddire temedere tan waɗe liwɗa ɗum wallahi siga so kono ɗo ko gartuɓe gueɗema ko watta hay mintaji tawan temdere gasi eyyi ko ɗum joni jemmi darana kam téléphone ngel kori ala ko naatemo an baba ayi oɗo jangani an hoorema tan goɗɗodirat ala wona refitande ayi opérateur orange ko goto nder mali wona aɗa andi ɗo e guetema mbeɗa andi wona leydi wona ko ley wona ko wuuro ayi hoto guetema jeeya wona e nder mali eyyi koye nder opérateur orange won mali wonɗo ko goto pet kala to jaaɗa e nder mali ko ñamata ko ɗum tan ñamata eyi mi jaɓatade saɗa fammina kam famminaka mum ɗo wona fammingol joni orange goɗɗo e mali o to jaaɗa foof hakke ko ñamata e maɗa crédit kala mo mbaɗɗa hen tan nodda hakke ko ñamata ko ɗum tan o ñamata e mali foof an noon guete mo koye mali tiya kay i ɗum ko sigaso e guete mon ko serni ɗum serni ɗum ko ñamalleje de no ñamirta to ni no ñamirta ɗo ni wona goto joni waɗi sewa yo nattema min mi wonta fisam sewa a wonta pisma sewa wonta baba ala ko mbawɗa ɗum ala ko mbawɗa ɗum an noon ko gorko mawɗo o haali ko hono mabba eyi an ka bonɗo neydi a wona neɗɗo a jogorani wonde ne ete mayere wonani onon ɗin joƴƴi noon ɗo ko dañal ko dañal ga joƴƴineme dañal joƴƴi noon eyi onon maya noon dañani eyi seydi ha tout onon woto mbaɗe barke onon min mbiye he laabi o goro mawɗo haali ko fof no woodi e moɗon onon jasiɓe ɓe on gana yimɓe fo mbawma séri koko min mi yeyi poɓɓoneɓe kelle bandiraɓe tedduɓe yooɗi feewi waɗi fayida poɓɓoneɓe kelle en jii koɓe kolli en ɗo joni ko fati enen wiyaɓe mbimi so tawi en jeehi e guure mawɗe he ene heewi ko heewe meɗen waɗe hono dani ɗum ɗon fof ko rafi jangde ɗum noon kala jannguɗo kala to mbawɗa yaade hay so numéro ko jaaɗa neɗɗo wawa waddema yere ono ko bamarankoɓe mbiyata ko ene woodi no wodani ɗum noon mbaɗen feere janggen bitten kadi ganden daftoroɗen sa yi neɗɗo ne yaha to pewnto téléphone ngaji tan ene jiiɓa ɗum taw ko wasde muɗum janggude heewi enen wiyaɓe mbi so jeeya guure mawɗe he bamarankoɓe mbiya ne jiiɓa en ɗum kadi ko wasde meɗen janggude ɗum noon sen tinni men janggi tan kala to jaaɗen eɗen humdende koye men haajuji men taw adna seɗeɗe eyyi ko noon monsieur le président Allah jarama min beltima garam maɗo a wiyama Seydi Sow Pullo moƴƴere Allah maɗa yo Allah ken yiiɗo o saabu wuuri taw enen ɓeydi hen wurtaki a jarama Sow ما شاء الله